la famille jamais kisi woni momo wacane la hakke partage no lango video do massivement hande yewtay fi o actualité won ni ka leydi men lagine hare humpitike fi ko fe'i maison centrale woɓɓe no wiide wo ɓe déplaci commandant Toumba woɓɓe no yinni woɓe wawali taw kono selon avocat ɓe commandant Toumba ɓen kamɓe tigi ɓe humpitaki taw ɓe anda ko honɗum wona wawlede. Donc milla mari ɗo révélation momi jonna jama on personne n'est obligé à croire mon wolande on kon hay laamiɓe on ɓe Mamadi Doumbouya groupe makko ɓe wawata relevude on défi ni féticheur ɓe buyno ka présidence yiɓe partout e nder leydi lagine ndin wonɓe kollande Mamadi Doumbouya no gani noon jinnaru ɗum ko fenaydu ko manipuleydu si ɓen féticheur ɓe sappike goɗɗo Mamadi Doumbouya ɗannine on tigi ko ni ɓe ɗanninirno Sadiba siɗo remarque no ko mofa sori wiwno ɗon wo renversé ɗo Alpha kon Mamadi Doumbouya on ko daɓɓo sorijo o yino ko ɓe waɗi kon Sadiba. Donc féticheur ɓe buyno kollande ni Mamadi Doumbouya si ɓe woli fi commandant Toumba tumɓe ara ɓe majjinan ça c'est sûr. Hande politique mo Mamadi Doumbouya won non appliqué ko politique Firawna on siɗon maniti e laamu Firawna hari kala gorko heɓaɗo ko wareteɗo parce que hari féticheur ɓe haalanimo fi o aro yo détruisa empire makko kono yi ko Allah waɗi ko annabi Musa ne'a ka galle Firawna. Donc si Allah immike wallita golle wallahi enen non hiɗen hawji c'est normal ko en bani Adam kono Allah hawja so ndaari ko kon feccude ɗo ni Palestine na fi Allah sutaki Palestinien ɓe ngoni wullude kon ɗe toñe ɗo koye boboyi ɗo kone waɗirede noon kono Allah ko o bumma man o jaboto. C'est ça la vérité. Wona fi hiɗa tampi hiɗa soñjade sikka Allah sutaki hare Allah no suti Allah no wi ye rento e toñugol parce que du'a toñaɗo no jabo. Donc rento ɗen e toñugol Mamadi Doumbouya en ɓe sikkude kamɓe ɓe laamoto e jam kono ɗum ɗo holli ko Mamadi Doumbouya hino holi parce que yoɓata ɓuttu ɓernde ko waɗi ɗo o yoɓata jam ha o maya himɓe makko ɓen proche ɓe makko ɓen yoɓata jam ko jama woni wullude ɗo kon ɗum ɗo accataɓe maintenant noon siko hande siko jango e siko faɓɓi jango mais ɗum ɗo on wopataɓe mais noon hande kadi min fellata kure men e kaaƴe min discutata e goɗɗo min yenidirta e goɗɗo mais observe parce que peuple joɗike ha Mamadi Doumbouya ardike ɓe foofi ɓe delfi ha Mamadi Doumbouya ciwlika laamugo ko ndu wawɗen sina observe gol hare a bon entendeur. Salut la famille, partagez vidéo massivement.